musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗaliru mede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo nasande nogase goduƴal hitande ujunaje nogase jeegom ɓatake men fati koye wasiya cellal ɓalli. Alhamdulillah en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeere e waalo wi kam tan yen dewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min jorimama min ñaguimama du'aw min duwanimama alhamdulillah en jetti Allah en juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala wi so on jetti kam mi ɓeydan on julɗo kala ko daño yettu Allah mette stress habde ronkude jooɗade ronkude darade ronkude dañde fay hoore mum duumo yettude Allah tan sabu kalɗo gonɗa wonmo ɓurɗa kala ɓurɗoma annende won ɓurɗa Allah tan woni Allah kala mo hulani Allah tooñi kala ɓurɗoma wonmo ɓurɗa kala mo ɓurɗa kadi onne wonmo ɓuri no mbaɗa pop e aduna wonmo ɓurɗa kala kadi no mbaɗa e aduna wonmo ɓurɗa won ɓurɗoma kala kadi ɗo gonɗa e aduna ka lombiɗo tan andu a wona sara mi Allah tagui aduna mum ha mbayen andudemo ɓayde a andi Allah yeebakima Allah woppanima woto sekan neɗɗo sabu a dañani woto sekan neɗɗo sabu a dañani sabu ko Allah rokkata ɗum neɗɗo yo andu ɗum neɗɗo yo andu ɗum neɗɗo fodanma tan waɗani cekana ɗum neɗɗo fodanma tan waɗani jalta e mum walla ñaagoɗa neɗɗo walla ɗaminoɗa e neɗɗo ɗaminare nde fakita mawna caɗele kefto jomum walla jomum waɗani tan joñoɗa ɗum mbiya jomum ko penowo mbatta jomum ko penowo saɗa ñaago Allah saɗa ɗamino e Allah sa yiɗa tampude e gurdam ma saɗa ñaago Allah saɗa ɗamino e Allah kadi sa yiɗa wonde haaside liggo calɗa daɗede sa yiɗa wonde haaside darnu koyɗe koy sa suka yo sa mawɗo darnu koyɗe calɗa daɗede neɗɗo sa salima daɗede tan a wonta haaside kadi mi haala ɗo hunde wotere kalde ɗaminiɗa e neɗɗo Allah uddat arsigi ma annabi Yusufa alayhi salam nde ɗamini e neɗɗo jaltannoɗo kaso ha o wi on sa yehi ciftorami yeeso khalifa ma o beele mboɗo yalta Allah dumnimo toon holɗum sabu acci lawol sa ɗaminima e Allah uddita demuɗe ma ɗe pop nokku foɗa meeɗa sikkude ɗa meeɗa ɗaminade
heddo surprise aji ne banma ƴeewe tan onon waaɓi noon ɓe kala baaɗo noon ɗaminiɗo e Allah kala ɗaminiɗo e Allah ɗon gandi kalamigo kala kene yettoma heewi waddema ko surprise ma meeɗa miijo ma meeɗa ɗamino a tintan ha waɗema dut addanma hunde tawɗo ɗaminiɗa ɗo ɗo mbaɗɗa gite ma ɗo mbaɗɗa wonki ma ɗo wona ɗon ara ɗon fuccita Allah yiɗa ɗum kadi Allah ne janginmani e nder hoore ma woni koode yimɓe jiɗa ɗaminoɗa walla kalta ko mbatta walla ɗaminoɗa ha fakkite a uddi demuɗe ma arsigue ha wi kek goppen ɗaminare goppen yowade sabu sa ɗaminima tan a hayti wadde haydara kono kala ñande guittuɗa ɗaminare Allah mon seedi a waɗat ka meeɗa miijade aɗa wawi wadde Allah ne yiɗi bakkiliɗo Allah ne yiɗi cuusɗo Allah ne yiɗi tinɗo hoore mum Allah ne yiɗi ponkuɗo hoore mum Allah ne yiɗi kooliɗo hoore mum Allah ne yiɗi bakkiliɗo e mum Allah ne yiɗi mo fiftaki yurmede mum no mbaɗa kala hoto fifto yurmede Allah hoto fifto yurmede Allah fiftota ko yurmede Allah so wona ɓe ɓerɗe men maayi ɓe kalɗen ñanden e vidéo oya gasɓe ha laaɓi gasɗo ha laaɓi natti jogade hankadi ni natti jogade gurdam fiftiɗo yurmede Allah fifti dañal fifti pop rento o Allah wi ko kefeero la taqnatu min rahmatillah woto piftoɗen yurmede Allah fiftota ko yurmede Allah so wona hefrede neɗɗo jaaɗo hankadi ha dekkiti hoto fifto yurmede Allah kala ɗo gonɗa aɗa wawi jippade e maɗa hoto fifto dañal hoto fifto cellal hoto fifto caggal faaɗede ma laddu yaajede hoto fifto ɗum waɗe ɓernde ma koko moƴƴata neɗɗo sa waɗi ɓernde ma koko moƴƴat tan moƴƴat sa waɗi ɓernde ma koko bonat tan bona tan mi wima neɗɗo kañum woni ñawdorgal hoore mum neɗɗo kañum woni ñawdorgal hoore mum aɗa yiɗi yaade Amérique walla France sirguino daro tan an kay goƴɗin hoore ma sellin ɗum e hoore ma waɗɗum e hoore ma hoolo ɗum suus ɗum teni mbata fiftade Allah ma walli ɗum kala ñande mbaɗɗa ɗum haqqille ma cellinɗa a yowaki e neɗɗo a fawaki e neɗɗo Allah ɓendinat lawol ngol tamin hoore maɗa Allah ne yiɗi bakkiliɗo ko Allah wi Allah wi ne yiɗi bakkiliɗo ne yiɗi kooliɗo ne yiɗi jogiiɗo finde tinde ene yiɗi kadi neɗɗo mo fiftaki yurmede Allah nde sa yiɗi demuɗe ma arsigue uddito woto ɗaminoy hay goto hay so neɗɗo fodinima hunde woto ɗaminoy makko so neɗɗo fodinima hunde wattan eyi ɓenna jejjita ɗum jaaha so ari tawma ka yejjiti so arani an kam waɗani hen haqqille ma ni kadi mbasa wadde on podanɗomo wonde ko penanɗoma walla ko janfiɗoma mbasa joktade ɗum mbasa tikkande men saabu a anda ko heftimo a anda ko heftima ko beele ko ɗum heftimo ay kumpa on kumpa il faut gona neɗɗo paamowo paamanowo sa udditi nden fallantere leelawal e ɓernde ma tan a yiyat Allah jalbinan ma laabi pine ɓamtare ma sa udditi fallantere leelawal e ɓernde ma tan a yiyat Allah udditan ma laawol ɓamtare joni joni ɗum tagi neɗɗo yo rento fodande neɗɗo sabu hande yimɓe ɓe koɓe caɗele ɓole kala mo podanɗa ñawni ɗum woni yimɓe ne gooti kala nde ɓe ñaaguima hunde mbiɗama mi waɗane ɗo e fin de mois a leptiɓe hankkadi haqqillaji mabɓe ɗo ko fin de mois tan woni hen somo ñaama ko fin de mois somo yara ko fin de mois somo ɗano ko fin de mois somo fina ko fin de mois hankkadi an téléphone ma o hay soko tan a waɗmo message tat o sikkata ko ɗum ari o natti jogade ma hankkadi haaju goɗɗo so wona ɗum tan ayi a uddi demuɗe ma arsigue bandam
a uddi demuɗe ma arzige ya akhi ya ukhti woto waɗa ɗum neɗɗo so fodinima hunde yejjit fodore nde aduna heftimama a ɓoɗɗi gacce a ñaaguima neɗɗo ɗo yara ñaagoɗo ne teddi de woni hen noon wayiɗi men kono muccede poos ni ñaagade kañumen balle puyɗo men ɗo kono woni yimɓe ne goodi soɓe pini caɗele aduna keftiɓe ɓe jogoto téléphone mabɓe ɓe jirla ɓe laara numéro uji yaha ɓoye joomum ama ha ɓoye joomum hersa ha ɓoye joomum wasa wadde ɗeɗo joomum wasi wadde ɗo tan ɗo ne kikiɗe Allah adda kumtowo haaji o oɗon gandi kalami ko oɗon nan jeese mon wona listihara wona waliyagal ko janggo aduna o tan paamama nana jeese mon ha wayno leydi kala ñande dañƴa probléme mawɗo aɗa miijo hol hande poɗɗo reglude o probléme joɗɗa ha ɓoyta mbiya dal yimɓe fof hande probléme uji ɓooli mi acciɗimi e Allah allahu akbar hande mi acciɗimi e Allah mi acciɗimi e jomiraɗo tan ndeeƴa tan lawƴa ɗum e ɓernde maɗa ɗo ne kikiɗe tan Allah waɗum pum adda kumtowo haaji o joni noon haaji o heftimama tan ƴeewa numéro téléphone nodda neɗɗo o kalnamo kankone ko joguiɗo probléme o anda hoore makko e d' accord ma en ƴeew joomum yiiɗa fodde so fodi haqqille ma won hen so fodani kadi mbiya ɗum yiiɗa walludema ko fonno walludema ko Allah subhanahu wa taala o jagga zati makko e ɗum ɗon ɗaminare nde wona ɗon goƴo wonɗon caɗele ɗe gonɗon lebtoɗa ɓernde ma ɗe ngabba gandani donka ɗanade bakkiloɗen e Allah subhanahu wa taala so aduna heftimama aɗa jogui neɗɗo mo kolɗa yaɓɓu koyɗe ma jettoɗa mo kollitamo haaji o so wawi ñawdandema bisimillahi so wawa ñawdandema duwanomo duwodiron e teddugal woto wat jomum yiiɗa walludema ala mo yiiɗa wallude heddoto aduna men hande o moni kala ko tedduɗo ala mo yiiɗa wallude heddoto noon ko moni kala ko tedduɗo mataw goto fof ko jogui ko kene ngoɓirta ene ngoɓir tan ani tan ko heddade ɓandu ɓoldu ene ngoɓir ko noon on aduna jettiɗen sen jettima e on aduna kadi guite men ɗe kaaɗani ɗo foti haade ɗo ko daarɗa kala aɗa yiiɗi ko jiiɗa kala aɗa yiiɗi ɗo jola faɗiɗe jolde ɗo ama faɗiɗe amde ko ɓorna faɗiɗe ɓornade bandam a hewat caɗele dey a ala dañal mum bane gorko ala dañal mum walla musidɓe ma worɓe ngala dañal mum sa gorko joom galle ma ala dañal mum joom suudu ma ala dañal mum bamma ala dañal mum yumma ala dañal mum ala dañal mum tene a woni hankadi ni guite yitilo ko jiiɗa kala aɗa yiiɗi bandam joni mbatta wadde ko fewani téléphone garɗo faɗiɗi jolde hen faɗo argo faɗiɗi jolde hen cakka yaltugo faɗiɗi jolde hen wutte jaltude waɗiɗi jolde hen ñootol jaltugol faɗiɗi jolde hen kala ko ari aɗiɗi jolde hen aɗiɗi yiidede hen ala meccal mum ala gollal mum ala dañal mum ala joguiɗo dañal mum sa gorko sa debbo mum laylayti rendo hande woni ko recrutement woni ko ƴettude sukaɓe ne nanna ɗumen e gueɗe coofɗe en jiit Tambacounda ko nogase goo jagga toon ko sukaɓe wonɓe e leeɗe hay so waɗi jeeɗiɗo ɗaccama 14 beddama e kaso hen nayo ko rewɓe walla jeeyo holɗum jogui ko laylayti rendo Facebook e ɗum foof ne ƴeewa hen sukaɓe worɓe ne mbatta ɗumen suddiɓe mumen walla worɓe mumen en jii ko kewi Linguére ɓe balɗe Facebook jaggaɗo jiitaɗo holko addi ɗum ngol laylaytol ko sukaɓe worɓe ɗiɗo gulliti to police to Linguére caggal nde sukaɓe worɓe tampiniɓe ene geraɓe tan ne latiraɓe caycagal koɓe worɓe ɓe mettini ɓe gulliti nden wullitande jeeyi sababu hande ha neɗɗo mawɗo nangga e leydi he taw ko laylayti nanɗo hen koye Facebook joom winduma gilli windande gilli
ha ɓoy mboɗo yinma mboɗo ɓuucima ha ɓoy jomum nelduma 100 000 walla 200 000 francs CFA ka cukalel gorel tokosel walla ka suka debbo tokos ha ɓoya hokkuma rendez-vous photo ma ɗakke a majji taw a meeɗa majjude walla pina suba goto jaaha mbiya mo jogui haaju naggam mo jogui haaju Somone walla mo jogui haaju Mbour walla mo jogui haaju Dakar walla mo jogui haaju naggam ɓiɗɗo gorko walla ɓiɗɗo debbo jinnaɗo mum cikkita ko yaaha fuɗɗode nde ene ani e mum muusa e mum so ɓooyi wonta ɗum par ce que haalis o addi ɗum fof ko yinnede e wasde jogade meccal e wasde gollade yidde yontede yidde dañde joni joni banda men ndentoɗen o aduna oɗo o somo tan omo wanno fayida tan timmuɗo ni won yontaɓe hewɓennuɓe de nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo taguireɗen saabu mum yaari ko duuɓi 63 an hande ɗo mbiyata ka suka ɗo mbiyata ka demi paaɗo koye aduna gonɗa koye saaha ma gonɗa ko ɗon o yaari ɗon o acciri aduna ha laaɓi teni aduna o fof ne wano wontude kanŋe ɓolo o nemo hen ha aduna gasa taw mo heddi kono ala o sohlaji fof ko yeruji andinde en san nangay aduna hen nangu seeɗa mbaɗa kala hunde ko bolle puyɗe so wona ibaduji maɗa dewe ma Allah ɗe golle ma haaju ma ko Allah tottuma alhamdulillah ko dañƴa alhamdulillah ka dañani jondikinoɗa sa yiɗi wurde moƴƴam kono sa yiɗi wurde taare woyyo tine kam laare kam ko min tan indam nde a ala moye mum sa renaka joni naata e ñamale walla naata e probléme uji walla naata e gueɗeɗa anda janggo jiiɗa yaltude hen ganda e hoore ma saabu wonɗo narta wana noon jaltirtade won réseau ji ɗi narta sa andi ko woni nder wontantuma ko probléme way kono nadde politique ni naata e parti wona mi wela mi naata mi yalti ala won sarɗiyeji nana nder wonɗo narta won sarɗiyeji nana nder ko nanta wiye kaari waramen walla nangamen woto sekkire yaltoyde a wonat hen tan a heddot hen tan a jaɓat tan ko jusqu'o au bout ha jettoɗen ɓakkere tan fulɓe wiyata hatal arde ha nder leydi tan yo Allah won ballo reena en suura en hisna en be jahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗo kalɗen ko fof ko cellal ɓalli sen ndewi cellen sen ndewani ñawen no ñawirɗen hande ni mo jiiɗa kala ko stress ɓolo neruji fof nana muusa ɗaɗi hoore ko kalami ko ɗon gandi wono hettiɓe gandi kala jogiiɗo stress mo kalami ɗo ɗaɗi hoore ma fof nana pooɗi ɗaɗi hoore ma pooɗa nanga noppi ma fooɗa caggal mbayano baɗaɗo ngangol walla labangal ni hay sa muɓɓu guite aɗon koye guiɗe ndentu jamma muɓɓa muɓɓikinɗan ɗon ka ɗanade ko stress uji ɓoli hoore ma nde fof jiiɓoto ngadi hoore ma nde jiiɓo ndero muusat ya ha nanguma nanga hoore ma fof ko stress ɓolo stress uji ɓoli yimɓe kadi woɗɓe kadi panma kadi stress uji aɗa jogui stress ma woɗɓe kadi gara ndenkayma stress aɗa jogui stress galle ma a jogui stress caɗele ma julde a jogui stress jawdi ma a jogui stress ɓesgu ma woɗɓe kadi gara kadi ɗemino e ma kadi payma kadi stress pum fof jowoy dow maɗa luural kadi ɓeydo kadi hakkude ma e joom suudu ma walla hakkude ma e joom galle ma walla hakkude ma e woɗɓe kadi pum ɓeydo sa renaka joñoɗi ɓernde ma nde daro kak seni so ɓernde darima kak ni hewɓe de no gurtoya e nder gaska hewɓe ne gurta e nder gaska maaye toon lawol gotol onon fanniyankoɓe on gandi kalami ko hewɓe ne gurta e nder gaska maayoya toon gonga e gonga taw juulaka taw lotaka taw kasnaka jaren seesa yaarude seesa hatta yettade e fannuji ɗi fof noon hande yimɓe fof ko heeñiɓe e bangeji ɗi pap koko heeñi
muhammadin sallallahu alaihi wasallam nelaɗo men tedduɗo jontaɗo o nelira ko duuɓi 4 duuɓi 4 golwole makko fof ko duuɓi 23 an noon hande ya jibine joni ya in mawnude joni maya joni jibina joni mawni joni maya joni kala ko jibina joni mawni joni maya joni janga joni ya tine joni ya yonte joni ya ande joni ya mawno joni ya dañ joni ya heb fof joni maya hunde ko seesa ardata seeɗa ardata sabu Allah ne taga neɗɗo wona e nder reedu yimmum tan tagate so jibinama haw yalti Allah ne tagamo kala hitande omo tage hitande fof ne jogui ko foti arde e makko en jii ko fota arde e makko sa forsi ko fotani arde ko ha ari ya won tan ma caɗele daron hande ko sukaɓe tokos ɓolɓe mayata te ɓurɓe feeje ɓe tan ko ɓe tan mayata hunde mogginte yebete moggine ha Allah feññina ɗum waɗa pat feeña yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman eɗen jaaha ha to cuuɗi meɗen dulmaji dembe eɗen duwono dendagal dulmaji naaɓe fof hande o ñalawma dulmaji ne wonde sunare mawde jaltugol aduna jalal wuro ngo somi wi noon ko neɗɗo kawniɗo wuro ngo moftuɗo kawisaji mo Allah waɗi mum kawisaji kawniɗi ene wiye Baba Issa Sakke Sy ko sehil mum babam idi no feewi ɗum noon kadi ko sehil mum wuro ngo pop ndulmaji pop no worno ko sehil mum kadi gure taariɗe ndulmaji pop no worno kam woni gumɗo gite mo wumani ɓernde ala gite de kono ɗowetake hay goto meeɗa yiide Issa Sakke ne ɗowa meeɗa yi sa wirtimo a haalani omo andi ko an meeɗi namdade mo question goto wonno kalde Allah dimi dulmaji omo heewi arde ha galle salminde meeɗi namdade mo namdal go mbimi wuro ngo fof galle fof aɗa nanna hoorema ngara ha jettoɗa ɗo gowoɗa jooɗa ɗo jooɗoɗa ɗon calmina tene kala birtiɗoma hayso haalani aɗa andi inde mum o yimi banoto saha mi banoto ƴiƴam saha mi bano kosam o wi saha kadi ko teskuya mawɗo beddaji wuro ngo fof annimi seeɗa joni tan ko galleji sincinuji ɗi joni ɗino ɗeɓi annudemi seeɗa kono ɗum ko seeɗa sabu min tomin cincoyto omo adda hoore makko ha toon teni ko gumɗo yiyata te omo yaha jamma omo yaha ñalawma ko ngandi mawdi ko kawis mawɗo mo Allah waɗi mum teno omo yaha ha e gure taariɗe fof teni gure taariɗe ko wayno dumga en dulmaji funeɓe omo nawa hoore makko e kala galle mo yiɗi yaade sehil makko woni tawa ɗo waka ko neɗɗo kawniɗo ɗum noon dulmaji naaɓe mi duwanima on yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah nannumo aljanna en duwanima joom suudu makko en duwanima ɓesgu makko fof en duwanima enɗam ɗam fof kono kadi en duwanima musidɗo men ceerno Alhuseynu Kane ko musidɗo mum no feewi saaha yaltataɗo mum ɗo en duwanima dendagal wuro ngo fof en duwanima dendagal maaɓe julɓe fof yo Allah welamo ya rabbi ya rahman banda men gonɗen koye cellal ɓalli ko kalɗen ɗo ko fof so neɗɗo rentima tan sellata hen sa rentaki noon a sellata e ɓernde a sellata e goƴa kadi rafi goɗɗo mo jiɗɗen ɗo sifade seeɗa ko ɓandu moƴoru en kewa nandi yimɓe en kala ɓandu moƴoru de kono ko ɗum rafi en yaha liɓa neɗɗo yimɓe hewɓe yanoɓe wona haydara liɓa tan sowona ɓalli moƴoji
holko addata ɓandu moƴoru ɓernde wasde tidde kecco ɓernde no feewi no feewi neɗɗo kecco ɓernde kadi neɗɗo mo yiɗa probléme hay seeɗa o yiɗa probléme tan kanko yiɗa en jogui woni yimɓe ɓe jiiɗa tan probléme hay duko ɓe jiiɗa hay haala ɓe jiiɗa hay yiide image cofɗo ɓe jiiɗa hay yiide ƴiƴam ɓe jiiɗa ne jogui yimɓe waɓe noon hay so ɓe nani neɗɗo yalti aduna yoɓe gartan duwade kono ɓe jiiɗa yiide mayɗo ɓe jiiɗa yiide goski ɓe jiiɗa yiide hen haydara kadi ɓe jiiɗa nande hen kadi woni konngudi no yimɓe joɗoto ne kaala no joomum mayri ni eɗen jogui ɗin sifaji enen ɗum tagi min mi yiiɗa duwuji men ɗi kadi duwaw mo gasata neɗɗo maaya kala nde kalɗen haala makko yimɓe ciftina yimɓe kadi ko hesɗi walla neɗɗo maayi ken tolno e duuɓi 5 wooda garɗo e galle he siftina yimɓe ɓe kadi ko yurmini ha ganda yimɓe ɓe koɓe puɗɗino yejjude ko arta e mabɓe rokkaɓe probléme uji ɗum ko enen noon mbaɗen mayde men fof koma yimɓe gaño hen koma ɓerɗe ñawa hen ma yimɓe jana hen holɗum saabu no nanguirten ni no mbaɗirten ni wone ɓallini gooti wona huldeɓe kono ala ɓalli ɗi cuusa neɗɗo maayɗo so ɓe jii joomum walla ɓe looti joomum walla ɓe jurtani lootowo walla ɓe jii joomum walla joomɗo leliɗo ɓe jiyi ɗum ne battina e mabɓe moñña ɓalli ɗi nanga ɓerɗe nanga koyɗe ɗe joom wayno jiɗɗo joom yanat tan hankadi yanat wona rafi naɗɗo ƴiƴam ha joom yana kono ala ko ɓandu ndu moƴata ɓernde gasat ɓernde nde gasat ɓernde ronkat tidde ɓernde yaafa ha ɓurta saabu eɗen gandi ko jungo nangata laaɓi ko jungo nangata jaasi ko jungo nangata fetel kono fellata ko ɓernde ko jungo nangata laaɓi kono yuwata ko ɓernde ko jungo nangata jaasi kono holko soppata ko ɓernde ko jungo ƴeeroto hello ni holko fiyata ɓernde sala ɓernde a fiyata sala ɓernde a fellata joni noon ko ɓernde nde gasata no yiiri ni image o no wayni ko yurmini ko no wayni ɓernde nde gasat so ɓernde gasi o natta jogade doole koyɗe ɗe donka darade ɓandu ndu mooƴa hoore nde miira nde mooƴa ɓernde nde mooƴa o soora jangol kono taw holɗum omo wula o soora jangol taw mo wula oɗon gandi kalami ko noon onon wonduɓe hen ɓe o soora jangol taw mo wula koyɗe ɗe ceɓat ndiyam taw mo wula o wayano jiilaɗo ni o wayano gonɗo yande ni o ronka andude ɗo woni ɗo ko ɓernde nde gasi ɓernde woni gasde on so renaki ko jokkiri ni ɓernde foloyanmo ko hunde hewani haalede ɓen ne gooti ɓen noon kabretake mayde ɓen kabretake ko moƴƴani ɓen kabretake ko fewani ɓen waaɓe noon ɓe sa andiɓe saɗa habraɓe andu no kabrirɗaɓe kadi waaɓe noon ɓe ko interdit habde e mabɓe ƴattadeɓe dugdude e mabɓe lawde ɓerɗe mabɓe irtude ɓerɗe mabɓe saabu so joomum yaltina ɗum ko an jeeyi sababu ko an woni responsable ɗon ne kadi fof yimɓe ɓe ganda ɗon très bien woni yimɓe ne gooti ko wayno jinnaɗo mabɓe walla ɓiyiɓe walla joom galle mabɓe walla joom suudu mabɓe walla ɓattiɗo walla jiiɗaɗo mabɓe walla guiɗo mabɓe tigui rigui walla sehil mabɓe yalta aduna joomum jogo cuusal wiide ne loota walla ne wiide ne tawtore fewnoɓe so yi ha ɗum ɓenni joomum arti ronka ɗanade jamma ronkat tan fewde saaha kala joomum yanat joomum waɗa kono beftaɗo ni holɗum ko ɓandu ndu tew makko o e ɓernde nde woni hankkadi ko jaɓani ɗum yahata noon hankkadi ha rokkoya ɓandu moƴƴoru ndu kalami ɗo ndu ɗum yahata ha joomum watta yande yaha ha joomum wayno dafaɗo ni taw wona rafita ko ɓernde nde
ko jurumo heewi jomum sa yurmima ha ɓurti tan ɓernde ma gasat wonko jurmotoɗa ha ɓurta wayata tan kono wonko welanma ha ɓurta wontanma jurum wela ha yurmino mbaya noon yurmino ha ɓurta mbaya noon ko ganuma mawɗo banda men eɗen mbawi andude ko gonduɗen ndentoɗen fulɓe kaali gayni rentade ɓuuri safrade rentade ɓuuri safrade fulɓe kaali gayni sa andi ko gonduɗa tan a selli sa andi ko waɗanma ni a selli an mo waɗata ni henno a selli rento woni gueɗe kono ɓayde naate oɗon domaine noon ene moƴƴi kala famille kala galle dañi hay sogui yimɓe nayo wawɓe heblude jalta oɗon koye farilla jeeya neɗɗo ma so yalteduna neɗɗo men nani galle pewnen mo haw feewa hawo yooɗa ha no jiɗiri ni ɓayden gonta yiimo kam pewnen mo hawo yooɗa pewnen mo hawo moƴƴa pewnemo pewnugol jongol urnemo urnugol jongol ɓayden gonta yiimo tirñinen ɓerɗe men darnen ɓerɗe men kaɓoɗen kala ko ene moñña ɓalli men kala ko ene rokkoyamen joɓɓi e goɗɗum pewnen ha feewa ɓayde neɗɗo so maayi ala ko wawi wadde haydara wawi waddema wa fawguindema wa leptidema wa tawdema e suudu ɗeɗɗuma wa waddema haydara ko kulol tan ɗum woni ko kalmiɗo ñanden ko hay hande rafiji kaltiɗi fof kulol tan ko alhamdulillah rabbil alamina Allah en keɓini ɗo message uji kewɗi e téléphone men oya bonɗo o woni whatsapp men kuppaɗo o whatsapp baɗɗo puccu o mboɗo andi hewɓe ɗacciri toon audio ji ha mbayno kooce kono on ko kuppaɗo ha laaɓi o kuppama gila 4 lewru me gila 4 lewru me o kuppa mi watti téléchargé whatsapp hami tampi mi watta numéro ɓe ko mi change numéro parfois mi ƴeewi probléme o foof mi waɗi corché ji ɗi fa gasi mbiyami 24 heures so ari ɓe tottata kadi change de numéro wontata ƴetta numéro kesso goɗɗo mbaɗa hen ɗum hankkadi a ala contact ɗum waɗi eɗen joguino numéro ɓooyɗo gabon mbaɗɗen mo activé beele mbawen jippinande yimɓeɓe jewtoɗeɓe nana ɓe keɗo kadi hay on numéro won waɗoɓe audioji donken jabtadeɓe saabu holɗum anje kadi woto heewoyde kadi coupé saaha koko yetti e nokku ne wonti comme genre ɗaccal boutique badak ɗum tagui noon jayde mon weltare TV ne haala ɗi e dumunnaji ne yiiɗi eggude watta e machine ngaji moƴƴi beele golle men jokka kono so tawi ko ni jokkirten mboɗo andi kam mboɗo yenana mboɗo heeɓi haqiqa ɗo e lebbi seeɗa koko dartoto wona amin mbaɗi découragé on kono ala hankkadi oɗo rythme o wawata yaade ko rythme kewɗo pilotage ko rythme kewɗo caɗele ɗum tagui noon mboɗo heeɓi haqiqa kam ɗo e lebbi seeɗa ne wawi ko mbatten ko foof so tawi change yani darto taw wona noon amin mbaɗi découragé wona haydara ala ko rythme o nattata jogade systéme momin mbaɗata o nattat yaade oɗo rythme nattat yaade hen ɗum woni kala banno toon audio yo andu kam on audio kam naate poussiére en keɓino woni audio ji kewɗi dañoɗen heɗade hewɓe kolliti alhamdulillahi rabbil alamin Allah wallahi jiitima koye men no feewi saabu holɗum ko kulol ɓuuri wonde rafi ɓurɗo bonde nana a dañi jabet tan kula guitta haqqille ma foof mbatta e jabet sukara mo daña tension tan guitta hakkille ma pop mbatta e tension mbaɗano koreji men jofuɓe ɓellatni hayso joomum jal seeta ay way sama tension mi hankkadi wontan hankkadi comme genre tindel ni wontan hankkadi comme genre hankkadi ni ko tik ɗo maɗo aɗa enen keewi kecce renndo men goni heewi kecce joomum jal seeɗa hayni woto waram mbo jogui tension watta ɗum hankkadi no comme jimol ni il faut aduna fof anda jogui tension c'est pas la peine onon wonɓe Afrique central ɓe ɗon gandi ko kalami ko aɗa ene neɗɗo jogui ujunnaje temedere ñaw kono a meeɗa jambidde ne haala rafi muɗum wondaka ni ko haaju mum tan yahata
fini subaka nawa hoore mum hôpital oppiro gayna kañum tan goto yumum ala ɗon bawmum ala ɓinguel ala e gorala ala corti arde salminde ala wona hôpital ɗo ha gayna yalta yaaha yimɓe jogui musidɗam goto wiye Amérique joom suudu makko mbaɗa andi ɗum ari ha ndulmaji maire monda janden nde heeɓi ɗo paali pourtant wonde joom suudu makko e mawni ken kam faɓe gandi o nawi hoore makko clinique o woni toon ko yontere kanko goto yontere haw fofti kanko tan e docteur eɓe woni tan holɗum safroɓe yontere jomum toon ne safra e gotal ha gayni yalti hooti galle muɗum ni foti ko yidde andi nden corti men ɗi ko ɗum hulɓinta jomum hulɓinaki ala ko hulɓini e rafe dara oɗon gandi onon wonɓe caggalleji ɓe pop oɗon gandi neɗɗo ne rafeɗo nawa hoore mum hôpital woni toon oppiro ha sella yalta arta galle mum jooɗo balɗiɗi faye golle mum yahaji muɗum taw yiyani hay neɗɗo goto ne ara salminde ɗum ala corti wona to wuuro to wona to hôpital to kono enen gani so wiyama kaari nawama dispensaire tan c'est fini ɓe paye galle mabɓe ɓe paye dispensaire joom hulat cikkaten ko kewendi rokkata joomum force non ɗum rokkata joomum ko faiblesse ɓe garta ni ala no wayde min o kay so yalti o rafi yetto Allah yimɓeɓe dokkatamo courage hay seeɗa neɗɗo a yeeboto ɗum jeeboɗa ko wondi ko dokkamo force e sembe ɗum ɗo kaari heeɓi ɗum ɗo ko bolle puyɗe o sellat joni joni hay saɗa andi ça ne va pas wimo ça va hay so tawi aɗa andi ça ne va pas wimo ça va min mbo jogui sehlam goto meeɗa jangde haw wi jangi meeɗa wulde haw wi wuli o meeɗa banque haw wi o banki o meeɗa dañde haw wi o dañi ko jiiɗam fof kanko tep ko kewɗo ni so way kala nde jiiɗa wima non ça va non min ça va mi ala probléme a arda ala fof ɗo gardatamo haw wimamo jogui caɗele meeɗa wadde hay so sellani non ça va joni kay mi ɗifti machallah joni kay ça va ko yimɓe waaɓe noon ko yimɓe rokkoɓe softede sa ari aɗa salmini joomum an hoorema softat neɗɗo koma tinnito hoore mum tinnito yimɓe gitten kulhuli ɗi gitten kadi ko kulɓini saabu wona guite e kunude ko sukñagal kaari sellani tan en fof kaari sellani ode mo tampi joni o maayo enen mbartamo ko cukuñagal kunude ñaamoje soos guite laaroje laarki bonki ko cukuñagal hay soko ɓiye mo jiɗɗa laarɗa tigirigui sa laarani banggoɗo joni o maayo neɗɗo mawnata e guite oɗon gandi ɗum neɗɗo mawnata ko caggal guite yeddi ɗum ko ɓiye nawamo galle mama ene won toon bale tati sa yimo tan yeɗo mawni seeɗa ko guite ma ɗe hannomo mawnude e yeeso ma holko saabi yimɓe nawa haalisaji banque ha mawna kono kalis woni poche ma wonta mawnu guite ma ñande kala hen koɗi so guite ma koɗi hen ñande kala mawnata hunde mawnata tan ko nde yeeɓa kala ko yeeɓa mawnata holko saabi basale jinde mawna ha ado basale kala jibinde waɗa gawri waɗa fof ko yeebete banda men dokken koye men sembe woto kulɓinen koye men coftinen koye men rafi barowo ala jabet yo tension yo estomac yo cancer yo nangam goɗɗum fof so arema tan wat ko rafi ko jiyaɗo Allah naatema gasi aɗa haɓo ɗum yalta jokka haaju maɗa mbasa ñoodo binade mbasa warkinade mbasa wiide a ñamata mbasa wiide a wonata neɗɗo ñanto wat latima ɓorno ha coñcuma jooɗo jaaha ɗo kalɗen lati ɗo kadi woni yimɓe heewɓe nanga lati mbaɗa e naafɗe mumen mbaɗa e ɓalli lati wattake e ɓandu lati ko posone oɗon gandi produit mbaɗa ɗo e lati e ki nguleki fertat firtina ɓandu ma bonna naafɗe ma naafɗe watte hen ko déodorant walla istikaji maɗa mbaɗa hen ne fewna tan produit mo ganduɗa o ko pour naafɗe tan lati watte koye wutte kadi wona wutte fof watte lati won lati ɗi mbatta e wutte taw ko danejo gakkat lati wattake e ɓandu wona lati fof kadi watte kadi e wutte danejo
tinnoɗen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en banda men coftinen koye men goppen wiide yimɓe pooƴi mo jiiɗa fof mbiya fooƴi woppu ɗum en kaali ɗum ñanden woppu mo jiiɗa kala mbiya fooƴi sa woppani mo jiiɗa kala mbiya fooƴi joni mbaramo joni ñawnamo ñaw ɓurdo bonde e ñawuji ko neɗɗo biya o kaari fooƴi an woni ñaw kaari o sa wi kaari fooƴi goɗɗo wi kaari fooƴi goɗɗo wi kaari fooƴi joni hatta yaade yimɓe o hersat yaade o hersat ɓornade comci o hersa yaade inde o hersa yaade yangue o hersa yaade kew o watta suuɗade o watta joñade hunde wonta gonga hankkadi o daña stress o ɓeydo rafede o deeƴa taw ko onon jeeyi sababu o ko sukuña ɓolɓe ko cukuñagal ta wona haydara neɗɗo ya haaju ma tarku mala yani accu kala ko toɗɗakima ko ganduɗa ɗemgal ma ngal ne lora accu kala ganduɗa ɗum ɗemgal ma ngal sa haali ne rokka probléme accu ɗemɗe men ɗe nannen ɗe nder cokken ɗe ha tiiɗa moni fof ne jogui ɗemgal mum tan ne lebta goɗɗo o ne haala ko waɗɗaki ɗum ne haala ko toɗɗaki ɗum ne yaha ko wona haaju mum teɗa rewa Allah ñande kala ɗo bonnade ma Allah neɗɗo gollata gollal moƴƴal bonna ceerno neɗɗo yo rento gollude gollal moƴƴal rutto bonna rentoɗen ɗum Allah walla en so buuɗali rumede feri feeñi fe jeyɓatake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe